vidéoji ɗi wargoji cirwiniɗi altinere kengen cakay ande kese ɗe e majji sukaɓe heccuɓe bambiɓe waraɓe mbarda e innira mum en e gure goɗɗe yimɓeɓe cuma e ley cuuɗi mum en fa docci alana hecci kengen tan ko foti gure neyya yimɓe en mbarda ni gure ɗe cuma ɗe gure fof e seraji bujeri ngoni limore timmude heɓaka e ɗi wargoji jonon e wuro woto tan ko foti rewɓe e sukaɓe 13 mbara e wuro wongo yimɓe waraɓe ɓe cumi fa mbawa anditede e vidéoji kollaɗe ɗi e wiɓiɓe diwal ngal e oɗo saaha fay goto wawa hokkude limore timmude jonon capanɗe goni waraɓe gure ɗe du cumama fadde ɗum tawi yontere ƴaɓɓine nde civil en jeegom mbara e ley sakuwani kono immingu fada ko ɓuuri jonta tati faade kancari e jappaga walliroyde ɗeɗo gure nguure kañum en tuuma ngo wargo civil en gilande o convoi immi ɓi diwal ngal goto seedi ɗo RFI hollude kulol nde wonno e wi makko convoi barow o immiki e wiɓiɓe diwal ngal nde konunkoɓe immi hakkude ngallure e ngallure sakko ɗe nokkuje rafi ndenago fof caboto wargoji civil en tafo noon kono Burkina Faso sefaki e ɗe tuume kese